فما في يوم مولده في بيت عائشة bandiraɓe julɓe onon wiyoɓe ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. bandiraɓe bokke jalluɓe ziyara men ziyara ceerno men ceerno salif sow paɗannoɗo kala hitande heedi ko ñande aljuma 5 aset jeegom lewru janvier hitande ujunnaji 2024 ko ngol wattata arwoniri capantati e tati e gardugol khalifa galle o hono ceerno abou ceerno salif sow e miñum ceerno mouhammadou lamine ceerno salif sow ebe ero dendangal julɓe nde tawterte oɗo ziyara hikka noon ziyaro waɗata ke jimandi galle ceerno men ceerno ahmed bokar alpha ba mbo hoore fonde ma tawtere ziyara o ceerno ibrahima ba kame ɓesgo ceerno yaro ko deju baro bandiraɓe muɗɓe tedduɓe bandiraɓe julɓe ko ni programme o leldoto ñande aljuma 5 lewru janvier hitande ujunnaji 2024 taggal jaɓɓugal hokko juulal takusan e hadratul jumu'a jamma o ko mawludu nabi mbalen mantude rasul sallallahu alayhi wa sallam ha wet ñande aset jeegom lewru janvier sanga waxtuji jeenay subak joɗɗinde hoɓɓe 10 heures fawi hojomaji capantati ko tara alquranil karim zikrullah wondude jewtitine sanga waxtuji sappo e tati ñalawmo ko cérémonie officielle hakkunde laamu ngu e ɓesgu bokke jalluɓe ina arɗo on cérémonie maire mbo bokke jalluɓe hono abdoulaye daouda diallo président conseil économique social et environnemental bandiraɓe musidɓe tedduɓe so yiya waxtuji sappo e nayyi woni 2 heures ko juulal tusbar ziyara mosele ceerno men ceerno salif sow yo yurmede allah wonema kam e ganale bokke jalluɓe bandiraɓe ñagonoɗen mayɓe julɓe ɓe tawɗen ɓe toon foof so en kaljiti duwodiren e koye men ñagoɗen yo allah hokku en tawterede o saaha mbo wuuri دفنا ليلة أربعاء في جوف ليل الفضل وسلام. assalamu aleykum hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Piindi TV bisimilla moon e ruɓɓinu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde mon noon kadi min dañir weltare oɗo subaka alarba hande ko yiɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jettaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e sénégal aduna fof allah hokka en kadi taweɗo saaha mo wuuri ya barkinelaɗo allah ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ne jeeya ko ɓiɗi tentude e jayndeli meɗen banggue dawrugol ni anda hanki noon to ganduɗa woni conseil constitutionnel ɓe dartini candidat ji nannannoɗi candidature mumen to nete ɗum ɗon noon maɓe mbat ko ganduɗa woni tirage ma en gar hen goɗɗum nane jayndeli ɗi woni noɓe mbayno hewde ha no ustori ha tengte gueɗe oɗo mo ganduɗa ko kanko woni Ndella Madior Diouf e sukaɓe wonno galle makko e enquête udditaɗo hen joni wonta so Allahu lamɗo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe gudditiren jayde libération noon e oɗo subaka ari walla mbiyen dawri ko gueɗe oɗo mo ganduɗa kanko woni Ndella Madior Diouf ɗeɗon gueɗe noon ɓe ganduɗa kamɓe goni enquête mo brigade de protection des mineurs waɗi ɗum koɗon losko noon yaltini gueɗe kulɓiniɗe walla kawtiniɗe ganduɗa kanko kay Ndella Madior o waɗi ɗum ɓe mbi noon ko fawa dow makko ne jeeya homicide involontaire woni warde neɗɗo tawa teyani ɗum ko faye maltraitance woni yete wadde neɗɗo ko ganduɗa rewani lawol kono kadi wadde tan ɓe gurdam sukaɓe e danger ha tongti noon e wiide ko docteur mo ganduɗa o wonani ɗum walla kayitaji kollirani ɗum noon ɓe mbi assistant mo koni wiye Cheikh Tidiane Ndiaye kanko noon o ka haali konnguɗi ganduɗa to addi ɗum kanko Cheikh Tidiane Ndiaye o wi noon o tawtorama walla tan o walliti Ndella Madior e accouchement ji tati ɗi ganduɗa amo waɗantuno ɗum rewɓe ɗum ɗon noon oɗon arti hen woni gondiɗo makko ɗon garen ha joni e bébé biyeteɗo bébé Youssou Ndour bébé kon biyeteɗo Zuleka Ndella Madior Diouf e bébé Mohamed e oɗo mo ganduɗa woni Samba Ndioben Ka Mohamed Samba Ndioben Ka e oɗo mo ganduɗa woni bébé Marema bébé Bijou Ngone ɓe mbiyete bébé Juma Dieng Diakhaté e goɗɗi ɗi ganduɗa ete kay e limore addama ɓe
mbi non e hewbe hen mbasi pittali mumen e kadi be mbi bebe Madi Kenya e odo mo ganda woni Mbayjeyi Faye tan biyetedo rende sababe mbi be don sukabe tato non ko be ganduda anda ko holdo be naati ha joni dum fo non ko losko wada ko hen be mbi kay kanko Elaj Sen ko animateur mo Safir FM kanko non suti kongudi wiide tan to cehe yofo o ubbi ton liruji didi di ganduda mataw ne wadi tan mo ganda ko gardien ton walliti moy de don gede ha joni tan be garti e vidéo ji ganduda hollitama e réseau ji sociaux di e bangeji ko dañi ton e ko way non be mbiyete kanko sukabe be non amo yeyannobe ha ko tolne million ngaji jeetati kanko odo mo ganda ko kanko woni kay ndela major be mbiyete biberon ji di ganduda fewndirteno ko ndiyam robinet ne wadda e tan lamdam dum don kay woni ko totteteno be do sukabe ko nunuji di ngati dum on ji en janni no fewe jaynde libération ngaren ha joni jaynde ngendire le soleil kanyum ari tan koy candidat ji ganduda yete do joni abe tolni tan e capandi jeedidi e jeenayi woni 79 ɗiɗon candidat ji noon oɗo do joni ɓe nanni candidature mabɓe toon to ganduɗa ko kañum woni conseil constitutionnel ɓe mbi noon pré campagne o ma fuɗɗo ɗo e 5 lewru janvier faade 4 lewru février ko nden tigui oɗon campagne uddita ɗum noon woni ko ganduɗa yette sénéra hokkiri ɗum ko fayi e médiaji e ko way noon ɓe mbi kay lessuji ɗi noon ina jaaji ngarene jayde vox populi oɗo subaka wi tan ko tolne capandi jeeɗiɗi dossier ji ko kañum kay woni candidature uji baɗaɗi déposé toon to conseil constitutionnel ɓe mbi noon ma waɗe jango e alhamisa heeso saga waktuji sappo yoni woni 10 heures mabe tan mbad déterminé walla be mbada tirage au sort andude holi jogorbe adade arde e holi jogorbe wattinade arde ngaren ha joni tan e wadbe be ganduda kay mbadi retirer candidature uji mumen ne jeya hen e Abdourahmane Sow capitaine Touré e Fatou Samaké Thiam be mbi non kambe be garti holko saabi be mbadi retirer candidature mobbe ngaren hajja joni jayde les échos non ari tan ko wiide yete do joni kay hay goto wawa wadde wawa yande e dow état so tawi tan décision mo justice ummima ɗum noon woni ko ɓe gaddi oɗo so ɓe gaare konngudi El Hadji Ibrahima Mbow faade tan ɓe mbi kanko kay o tinni konngudi makko no feewi ɓe mbi noon ko nouveau walla tan mo ganduɗa ete ko kañum ardi lakkos ɗum noon ɓe mbi tan ɗo jiiɗi ko lumiére e ko fayi e bangue marché ji walla tan e procès ji ganduɗa yete ina tan waɗa e nder leydi ndi ngaren ha joni jayde quotidien le quotidien ɗum noon ɓe mbi AGE oɗo saaha kay ɓe tan nawi walla ɓe mbi tan cour toon to cour suprême kamɓe ɓeɗon kay ɓe nawi recours moɓɓe mo ganduɗa fay e Ousmane Sonko walla tan mbiyen aɓene leltina ngam ɓurde gagnade temps beele tan ma oɗo mo biyeteɗo Ousmane Sonko wasa jeeyede e ke tan sungoli ɗi garane jayde Walfadjri noon ari tan koye konngudi Ceerno Alassane Sall kanko noon o wi tan koye présidentiel oɗo mo hitande ujunnaje nogas e nayyi pandiɗo o wi noon ko fayi eyete wujjude élection ji sikkete ko wawa wodde kono noon koko ganduɗa kay ne wawi dañde e élection ji ɗi garane jayde besbi le jour noon ari tan ko ɓeɗo nayo ɓe ganduɗa ete ɓe mbaɗi natte mabɓe ene jeeya hen Ousmane Sonko oɗo mo ganduɗa ko kanko woni Khalifa Ababacar Sall oɗo mo ganduɗa kanko woni Karim Meïssa Wade ha tengti e Amadou Ba candidat mo APR ɓe mbi tan oɗo saaha kay holko jogori wonde chance uji mabɓe e tan banggue ko wiyete parrainage parlementaire kono kadi e gueɗe godde faade e élection ji pandiɗi garane jayde l'essentiel kamɓe noon ɓe mbi tan ko maire mo Dakar ene jogori tan pertude banggue muɗum député poste muɗum député to assemblée nationale saabi ɗum noon ko kuule ganduɗa yani dow makko tene woni ñawore hakkude makko e ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa o fiino ɗum kural wasi fittandu muɗum hitande 2011-2012 garen ha joni jayde li quotidien noon kañum ari tan ko eko fayi
e direction de l'emploi ɓe mbi noon ɓe ɓuuri yanñude gueɗe mo ɓe liggey mo ɓe saabu plateforme mo ganduɗa mawɗo ɓe mbaɗi ɗum gam tan wawde wallidde sukaɓe no dañiri liggey ɗo e nder leydi meɗen Sénégal. Gaɗene jayde témoin noon oɗo subaka wi tan ko candidat ji gadna puɗɗorinodi 266 yani koye ko tolne balɗe ko tolne candidat ji 55 fayi 60 ha 70 ɗon wattidi hoto heddiɓe goni walla holi heddiɓe ƴettoynoɓe kayitaji e ɓe cuuɗi ɗum noon ɓe gari hen oɗo saaha saabu yette hewɓe jaltini hewɓe ƴettino fiche uji mumen gam banggue parrainage kono noon ɓeɗon jiyaka e caution ji mumen. Garene jayde le peuple noon e oɗo subaka wi tan ko e balɗe duuɓi 12 e ɗiɗo ɓennudi ko tolne ujunnaje 3 e 850 woni tan ko banggue to banggue limiyeji baɗaɗi recruté ko tolne commissariat ji jeenayyi mahama walla mbiyen darnama ɗum noon koye banggue tan police woni yete ko ganduɗa ko kañum woni bilan moɓe mbaɗi faade ngal ɗon banggal e duuɓi 12 ɗi ganduɗa yete ɓenni. Garene jayde tan stade coftal ɓalli kañum tigui uddata damal jehen toon to banggue Everton toon noon ɓe mbi Everton ne rassure pas ɓe garti kay e Gana Gueye mo ganduɗa dañi ko gagnande te kano arantaw beele mawo jeeye e kano ɗo joni namdal ngal ko ɗon woni saabu ɓe mbi ko gagnande o dañi nde wona gagnande nde ganduɗa ine lelna ɓerde hettiyankoɓe eɓiyankoɓe joni gudditen hello wongo so Allahu lamɗo jaaɓi. Noon tigui hettiyankoɓe eɓiyankoɓe ɗum noon en nani do joni ko ganduɗa ene ɓuuri tengtude ko jogorɗen haalde ene jeeya hen ko wiyete janggo ɓe ganduɗa goni conseil constitutionnel jogori wadde tan ko fayi e ko tirage au sort poɗɗo waɗede ɓe ganduɗa jogori adade ha jogorɓe wattindade kayitaji mumen walla bagasuji mumen ƴeewede toon to conseil constitutionnel goɗɗum woni gueɗe Ousmane Sonko ni anda noon ko 4 janvier wiya tan no jogori huccidde walla tan ɓe ganduɗa goni avocat ji makko jogori kuccidde e ñawoɓe e ko fayi gueɗe makko e oɗo mo ganduɗa woni gueɗe Mambay Niang ɗum ɗon noon ene anda koko waɗano recours nannano beele tan ñawore nde ma watte saabu kanko Mambay Niang woni tan mo weltaki eno gueɗe ɗe yaruno ni saabi procureur waɗi noon goɗɗo waɗi autosaisir e ngal ɗon banggal nannude recours. Garen e gueɗe oɗo mo ganduɗa kañum woni Ndella Madior Diouf hanki en kaalino hen seeɗa hande kadi garten hen e gueɗe ɗe ganduɗa kewɗe o tumama ɗum en gartata noon ko jayde nde haali ko foof saabu ko hen gudditirɗen kono ma en gar e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa kay ene jeeya gueɗe ɗe o waɗanno ene jeeya hen hanki en kaali won hen gueɗe kono ne jeeya gueɗe ɗe ganduɗa hande hayso jeeyaka e tan ko waɗa tuma ko e réseaux sociaux ji ɗi ine anda omo udditno hen groupe aji ganduɗa ko wiidemo wallidde yimɓe beele ma jiiɗodira mbawa resodirde groupe mo ganduɗa inniri ɗum ko VIP e goɗɗoyde groupe ɗi ganduɗa ete ko groupe aji ɗi yimɓeɓe mbawata yiitodirde groupe aji rencontre ne anda ne wanno ene dañno site uji ganduɗa site uji rencontre neɗɗo naata toon yiitodira e goɗɗo kanko noon ko groupe aji WhatsApp o wanno wonɓe hen ɓe ene joɓanno e wiide won hen ene joɓanno yete kalisaji gam hebdade e ɗiɗon groupe aji ene nana audio ji ganduɗa ɗeɗo balɗe fo nani saari ene yalti konnguɗi makko e konnguɗi woɗɓe jeyetenoɓe e groupe aji ɗiɗon ene wayno yete ko yeyde sukaɓe rewɓe ni walla yilanade ɗumen worɓe gueɗe ɗeɗon noon foof gueɗe kawtaniɗe kanko oɗo Ndella Madior omo nannanno hen juuɗe makko ɗum ɗon fo noon woni ko ganduɗa saaha foof ina yeɓeteno ina ƴeewe ene ƴewte ha yetti noon ɗo tan ko ganduɗa kañum woni nde paano hewata ha ruufi saabu ko wiyete ko heewi fo so dartinaka rufat ko ɗon noon gueɗe ɗe jetti hande ha ari ɗo ganduɗa wiyama o wari to yimɓe naggam mbarama wiide ɓiɗɗo sukaɓe ɓe ene mayanno kono noon so maayi nannete koye pan ƴette glace waɗe oɗon pan cukalel nguel mofte
wonde toon woni gueɗe kulɓiniɗe ɗi ganduɗa ete ina waɗanno e nder galle makko to yete beele ko neɗɗo gonduɗo e hakkille muɗum à 100% andaka beele ko neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo timmuɗo ha joni ɗum ko namdal mataw enquête aji ma jalten goɗɗum e ngal ɗon banggal beele neɗɗo ne wawi jeeyede hoore muɗum wonda e hakkille muɗum daña ɓerde huccidde e sukaɓe wasa tottude ɗumen ñamde yonde wasa hokkude ɗumen yardu ha yona wasa suddude ɗumen kono kadi wasa toppitade ɗumen e muminta no way yurminade ko neɗɗo sakani yummum cukalel foof mbe sikki wawa sakande ɗum cukalel saabu cukalel kala mo gandani jibini ina ƴewra ɗum hono ɓiyum ni walla ɓi ɓadiɗo ɗum ina foti ƴewde gueɗe ɗe ganda ene waɗa ɗum e ɗiɗon muminteji Allah ɗum ɗon noon ko Allah tan woni ballo ngel ɗo cukalel noon ngel ganduɗa ko mention spéciale wiyete oɗo ɓiɗɗo debbo mo ganduɗa kañum yalti yeehi police mo yembal ummi police mo yembal yeehi police mo jeppal ummi toon yeehi ha to ganduɗa woni protection bureau de protection de l'enfance oɗon ngel ɗon cukalel hande e kanko waɗi sauvé ɓeeɗo sukaɓe foof te ngel ɗon cukalel dewel hande ama waɗi mérité hollirede ama waɗi mérité waɗede président de la république waɗa mo recevoir saabu ko cukalel ganduɗa hande gueɗe waɗi ɗe ko gueɗe mo ganduɗa ko wadde foti ko mawninede saabu o waɗi sauvé ko sukaɓe o waɗi sauvé ko pittali te ɗiɗon pittali ɓooyi natoɓe toon jalta jaaha deƴƴa kanko o naate toon o yii ko ganduɗa ete yooɗani cukalel dewel ganda resaka taw jibinani taw kono noon ɓerde mum muusi nde o yalti o yeehi to yummakko o wi ɗum ɗo mi wawa yebde ɗum yaay il faut mi waɗa ɗum dénoncé ha ɗeɗo gueɗe mbawa yiitede ngel ɗon cukalel wiyete ko mention spéciale yo Allah won ballo Allah wallamo kono kadi Allah ko waɗi ko yo Allah yommo ɗum e moƴƴere kono noon ko noddude erago to banggue kamɓe jagorde ko way noon ɓe ngel ɗon cukalel yoɓe mbadɗum recevoir ɓe ƴeewa holi ngel ɗon cukalel kono kadi o waɗe félicité saabu amo waɗi mérité félicitation ji ɗiɗon saabu ɗiɗo pittali hande ɗi ganduɗa ete o kanko o darima darde nde ganduɗa hande yahama ha ɓeɗon sukaɓe jaltina ɓe nana Albert Royer ne mbaɗa entré ɓeya nane juuɗe goɗɗe ɗe ganduɗa hande kañum jogui ɗumen ina toppito ɗumen kamɓe wonɓe Albert Royer ɓe so cukalel ngel yaltano holɗo pittali moɓe jogorno wattindaɗe ɗum ɗon fo noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe nan ɗon ko wiyede tan cukalel jaltingel ɗiɗo information ji mention spéciale à toi yo Allah waɗanen jaami kisal banimon Debba Aissata Ndiaye wonnoon heɗonen to banggue caméra to ko Djiby Dieng to montage ko Ali Fall